أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بندرابي جولبي بندرابي كالن دين من إبولار جام الله فينيتو بيندون en calmini en juurima en ñaagima duwaw en neldi duwaw. Eɗen goni hannde e hoore biir capantati lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas e go'o ina hawri e nogas e tati mawludu hitande ujunere e temen nayyi e capanɗe nayyi e tati fergonelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe julɓe en calmini en juurima en ñaagima duwaw en neldi duwaw. holko jiɗɗen haalde hannde koko wiyete gacce. eɗen gandi gacce so tawi ala e neɗɗo ala ko heddori, sabu ari e hadiseje rasulu sallllahu alayhi wa sallam wi inna mimma adraka nnas min kalami nubuwati l ula fa ida lam tastahi fasna ma chita. wi wonko heɓta e haalaji annabaɓe yawtuɓe wonde so tawi a hersata ya gollu kala ko jiɗɗa firti ko ka natti wonde neɗɗo. bandiraɓe beela hande ɗo tolniɗen ɗo aduna o ko jiyaten hen ko beela hande ko wiyete neɗɗagal ina heddi, sababude eɗen gandi o haali e hadis goɗɗo kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonde so tawi Allah ina jogori fewnude leñol waɗata ko e rewɓe maggol gacce. hande noon bandiraɓe ko ɗum woni ko ɓurɗen mankirede. ɗum noon eɗen gandi gacce so gasi e rewɓe sutura famɗat, so sutura gasi e rewɓe hankadam ko jibinte ko jogorani moƴƴude nde wonno jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko kamɓe goni magasinuji mum e dow leydi, ko kamɓe goni resdeteɓe dendagal gueɗe moƴƴe gila e waliyaɓe ha e annabaɓe ha e lamɓe ha e ko wona ɗum fof de ko kamɓe jibinta. o wadde noon eɓe poti artirde haqqillaji maɓɓe eɗo jamanu o yarata ɗo. jomum en gartira neɗɗagal, gartira gacce, gartira moƴƴere, gartira jokkere en ɗam, saabu eɗen gandi kala waliyaɓe mawɓe naneteɓe ɓe, kala yimɓe mawɓe yawtuɓe ɓe, kala hen mo kalanaɗa yummum no wurduno e ko gollatno a tawan hande ina ɗesi sattude seeɗa. hande aduna o eɗen jogui caɗele en ganda ko pinal ngal way noon walla holno ɗum sifori ko ɓuri hewde hakkude worɓe ɓe e rewɓe ɓe way kono nguutu woni ɗon ko wiyete parité. gila nanne ɗen ɗum nanna e noppi men na famɗi hande to tawata debbo ina hokki joom galle muɗum gueɗal ngal fonno hokkude ɗum ha timmi. bandiraɓe te eɗen gandi jomiraɗo subhanahu wa taala ko kañum haali e deftere mum teddude wi arrijalu qawwamuna ala nisa'i, ko worɓe ɗe goni hilifaɓe e dow rewɓe. hande noon rewɓe jiɗi ko saltade ɗum, te eɗen gandi ko ɗum woni ko jomiraɗo yamiri, ko ɗum woni ko jomiraɗo haali e deftere mum, ko ɗum woni ko nelaɗo sallallah alayhi wa sallam yamiri. o wadde noon ɓaydi ken julɓe en potani ƴettude goɗɗum, en potani jiggade goɗɗum, garen mbiyen eɗen mbatta ɗum e diine meɗen. ɗum noon eɗen gandi so tawi neɗɗo felliti wonde julɗo ko ma jaɓa tongade e gueɗe ɗe ganduɗa jomiraɗo subhanahu wa taala ko kañum lelni, ko kañum ñaawi. kono noon hande nanata tan ko debbo e gorko fof poti, goto fof ko naggam gonga, goto fof ina jogui haqqe, kono potal ngal Allah fondani fotata. Allah wi ko hay ndonu debbo ko ɗiɗi e ndo gorko, rewɓe ɗiɗo goni gorko goto. eɗen gandi jomiraɗo subhanahu wa taala wonko waɗiri noon, te l'islam ko hokki rewɓe ko haade l'islam adde rewɓe meeɗa dañde ɗum, saabu nden rewɓe donatano ko adi l'islam. debbo koko roneteno ƴeyeteno koye jawdi ronetendi he fal force. won e nokkuji ɗi ganduɗa hay ko ɓooyani ko wonani hay duuɓi capanɗe, nokkuji ɗi ganduɗa so tawi gorko resi debbo, so tawi gorko o sankima, hay so debbo o sankaki, so gorko o ne ubbe kamɓe gubbitte, sababu nde wiyete ko hay goto restatamo o nati jogade nafoore e aduna he. eɗen gandi ɗum fof ko l'islam itti ɗum. wadde noon hande so tawi en mbiyama l'islam
ari ko ustude doole rewɓe, ari ko hiiɗaade rewɓe, ari ko tampinde rewɓe. Eɗen nganndi ɗum wonaa goonga. Kala kokkuɗo l'islam haa kala hokkuɗo debbo haqqe ko l'islam adii hokkude debbo haqqe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Musidɗo mon Allah Diane gorko Birkilane yo Allah hokku en ñalde dow jam.